assalamu alaikum bandiraɓe funnague hirnague rewo e worgo e wodi boy onon kala on calminama on jurama sikki ala ko Tidiane Toussar debbo mo horndolde Sara Niang malla mbiya debbo mo Pindi TV ko yidde tintinde bandiraɓe jillu meɗen toon to Nouakchott so Allah lamɗo jaaɓi salla jaaɓi koye ɗeɗo balɗe en jahat Nouakchott kuccodirane e bandiraɓe kuccodirane kadi e gendiyankoɓe kuccodirane kadi e nalankoɓe men gonɓe toon min Tidiane Toussar ko min ittata ɗo yewtere men PINAL hanke hande mi nawa ɗum toon to Mauritanie Mango mi nawa ɗum toon to Nouakchott ɗum noon bandiraɓe wonɓe to Mauritanie jabɓoɗo e yewtere PINAL hanke hande par ce que yewtere PINAL hanke hande koko kanduɗon oɗon gandi so wiyama cosaan ma tawe Mauritanie so wiyama fina tawa ma tawe Mauritanie so wiyama culture meɗen ma tawe Mauritanie ɗum noon bandiraɓe Mauritanaɓe bandiraɓe Nouakchott naɓe yewtere men PINAL hanke hande ko ɗo tigui ɗofoto e lamorgo Sénégal tawa mon toon tigui to Nouakchott wadda mon kala ko jiɗɗon ne waɗe ko gañɗon kadi no acce Tidiane Toussar toon to Nouakchott inchallah ɗo e 2 jours mon jiyam toon salla jaaɓi à partir de le 12 inchallah mbeɗa ɓe nder Nouakchott kala nalanke gonɗo toon kala gandiyanke gonɗo toon yewtere men PINAL hanke hande ene bismi ɗum toon mino e bagasam e kabirɗam mino e Ibrahima Halililay ha nder Nouakchott inchallah so gueno ñaawi jiloyoɗe ndimagu koye men no darne meɗen e PINAL e gollal